aadi koddo nene Alpha Ali Diarra dabbel jombadi koddo a hubni aadi o ko hayri faldo hoore hayri wonde hedne koyde kala birtinoɗo dimbino hoore ndeysan leli ɗo ko jallal ngendi belnoɗo yiide parnorteɗo Allah rokki jimmi jogiɗa himmi lekki findi ha weli yebde kono hoddiro salimo yaadude e moyo koli so mayde jogina mbadi hewat falatoɓe Madina Allah hoddu men yahi ha tandili kono ɗo hirde men welata ɗo lebol tagi bawɗi men jahi ha cerkiti ɗo bawɗi belata ɗo tungo fusi so mayde jogina mbadi rokkata aadi ɓuri jawdo duna dañi kedito e Malik Ba sodi o jumi baru sale kono kam holko hoore bir ko nyalngel mbumbayi renda ngono sumbano subgoji teru dilli sanjori toro hoddire fini tero nyaltoy kumbare nyaldunobe coftel biruji njofti jamma nimsa e ngamela dejere jamma dalda bayeji erde fibat hakkillina fipta jammo e judde wali ko e newre nelaɓe ko temetato e sappo e tati nde bojji doƴƴi tora e belleldi wami majji hujjite kumbare wulago Fuuta nanoya jali mawgo wondu wonti woture yafi kodde nene hubni aadi wa imamil mursalin nulaɗo woni temdere timmorgal annabaɓe woni elman nulaɓe toto gamaje gagamaje mayo worgol looƴi tule ceene tulde mawde jimti e gawdule murtoki mawki jattini worgo ina sammina muccetede dow genale Eliman Samboro barko lelori hirnange ceerna amo ceernel hettiri funnange ngendi yanki lombi nder yidɓe kaƴi aadi palde jambaro rewani ne fota tami arani Malik so sagata rewi ne fota nam kala fonno yuɗu wisade yewtal haalima koli so mayde jogina mbadi rokkata aadi ha gore ɗo darannomi dede ina mooso ɗo jeeɓannomi jontade ina ñaaƴa ha wirga ñiwo jolna mbeɗa ndaara lomto indi lomti alhaji paami aduna o ko balel manna